Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko min toujours Mamadou Bari, woni présentugol hannde kadi fii laawol kisal. Ɗon no laawol kisal, min holli ka Skype, min holli ka Facebook. Awa hannde kadi noon ko tigi, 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 ko honɗum woni laawol kisal fii ka YouTube? Jooni no YouTube on, on anndi piiji ɗin fof hino nder ton. Woni alaa ton haray e YouTube joɗɗo ko laawol kisal. So ari no a winndi ɗo YouTube ma on haa, ka YouTube ma haa a gayni, a cliquer ɗon, a yi ɗum ɗo présentoto. Ko ɗum ɗo fof wonno ko vidéoji, ko filmuji, ko laawol kisal humpaɗaa. Ko honno hendortoɗaa laawol kisal? Ko yo yahu winnda, parce que a ɗaɓɓutude vidéo goo kadi mo a anndaano fii mum. Winnda laawol haa gayna, waɗa espace, waɗa kisal. Aha, o yii, waɗa espace, accindira, a joginirta laawol haa gayna, waɗa kisal. O yii, ɗum ɗo présentike ɗo. Logo maɓɓe on no dow teri, vidéoji buy kan no ga ustaasi, ɓe ɗuma, non, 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 minen spécial on taw ko yaltata ko logo e innde nden. Jooni noon haray piiji buy no hikkiti ley ɗon. Sa faala abonaade, a abonoto direct. Mema ka mi woni cliquude ɗo de, ka juukunku woni ɗon. A abonike kadi laawol kisal ka YouTube maaɗa an kadi. Sinaa ɗum o yaha yiya démonstration ji wonɗi nder ton ɗin. Wano vidéoji, wano photoji yimɓe, ustaasiiɓe goo. Hino ɗum ɗo ustaas Saybu en no ga, e wawɓe sifanooɓe o wayi. Si ɗum ɗon feƴƴi, to a abonike, ma a abananooke, a yejjitu. Abanoɗaa ɗo kadi, kilika ka mi woni cliquude ɗo, ka juukunku woni ɗon. Sa kiliki ɗon ka boɗi o woni ɗon nde wootere pet. Kadi a abonike, sa yii ɗon, wonde sa ɓe waɗi figure um kun ɗo wonde a abonike. Si ɗum ɗon feƴƴi, a ndaari vidéoji ɗin fof, ma ɗum kala vidéo arɗo, ma ɗum ka ɗumaaji, sa yii ɗo, ko hombo faaɗa heɗaade, ma ko hontuma o waɗa, ma ko menne min to fijata, ma ko hombo waɗi vidéo muɗum o, kilika e hoore on tigi nde wootere pet. Si ɗum ɗon feƴƴi, hino kadi playlist no woodi. Jooni noon playlist kadi ko ustaasiiɓe won ton. Fii honɗum o suudu kaabanko on ɗo menen ko ɗum e yiɗi ndaarugol, tuma o tuma men ndaara e ɗum ɗon. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi kala ustaasiijo e innde muɗum e ko woni waɗde kon hino ɗon. Bukkuuji, defte tosooke, janngugol Qur'aan tigiijo on, waɗugol ko yewtereeji wano ustaas Abdal, wano ustaas Tayibu, e ustaasiiɓe kelɗuɓe, anndaaɓe, wano ustaas Amadou Wuuri, ɓe fof ɓe nder ga haray wonde goo. E ustaasiiɓe goo kadi ɓe on anndaa. Kiliko e hoore kala mo faala ɗon ma, si on ɗon feƴƴi, ɗo, si on kilikii ɗon tun, woɓɓe kadi persantoto ka e junngo mo ñaamo. Si oɗa gaynii tun, oɗa no persantaade. Si oɗa gaynii tun, oɗa no persantaade. Jooni noon, so on iwii ɗon, on gaynii abonaade. Hannde kadi, on alaa besonaade yahugol ka YouTube, waɗon tun, ma waɗon tun laawol kisal. Hannde kadi, on jogii laawol kisal. Kala ka winnduɗo YouTube mon ɗon, on gaynu ɗon, on yiyay laawol kisal ley ɗon, kilikon e hoore mum nde wootere pet. So on kilikii e hoore mum, on yiyay ɗo vidéoji ɗi. Si ɗum ɗon feƴƴi, hiɗon humpa kadi ko honɗum winndi nokku goo no ton, Facebook on no ton, Facebook on ɗo waawi ɗumanaade ɗum direct, o ma Twitter, ma ɗum ka Google Plus, fuu hino ɗon. O ɗum no yaha, voilà, o yii ari ɗo direct, hara na ɗum mannagol. O yii, ɗum ɗo kadi o ndaaray ko honɗum winndi nder ton. So on faala kadi yilto ɗo fahin ka laawol kisal, ka YouTube. Ndaaron ɗon haa gaynon, ɗo kadi ka Twitter. Ɗo kadi fuu no nder ɗo. On alaa e compliqué hay fus. Ka Google kadi, on kilikay tun nde wootere pet. Woni simple, no weli fii, hino hoyi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, hara meɗen habbi on.